ɓaawo toɓo ndiyam maafindijan iga lure lafiya lamorde diwal Nasarawa iga jamdi go'o ɗum jemman wadduki jandi 8 subaka hande. ɗan foɗi sababu faccan ndiyam nder gallure nden, to ɗan foɗi bononda inanta ɓillaji catuɗi. nden shangol lafiya waddi ndiyam ko ɗuɗi ko wonni gure inanta gese gonɗe ley shangol ngol. Shangol lafiya ngol ni sukki ɗate ɗuɗɗe, nder majje ha'i ɗatal maungal ngal doma to foɗo jusɓol motaji yimɓe ba'anteji. Muhammad Ilyasu Garba ingo oto nder joɗiɓe ley shangol ngol miyenimo ko ɓe meɗi yi'uki ndiyam bono ɗa'an. O wi'i hikkani ɗa'an kanja woni arandejan ɗuɗirɗam bono nihi, amma irowani meɗino waɗuki iri majjan to ɗan waɗi bononda gese gure ko ɗuɗi bononno hikka. Nane ma hukuma hakkilanki yenawu nga Nigeria wi in wawai heɓuki faccan ndiyam nder goɗɗe diwe Nigeria nder ha'i diwal Nasarawa. To abiyen jomirawo hoyna yeso. Kero rahoto ngol wonɗon Ayuba Lamiɗo Munyal, Kode Radio International, gila lafiya Nigeria.